Wiide ɗalee kam mi laamoo, ina weeɓi. Kono so a waɗii feere haa rokkaama laamu, yo taw aɗa waawani. Sabu so a roondiima ka waawanaa, a yaaɓat ko pawɗaa. Sabu so a roondiima, hoore ina anndi. Yitere roondotaako, kono ina anndi ko hoore hattani. Ndeen noon, so tawii neɗɗo ummiima ina fewja huunde, yo taw ina joganii ɗum peeje e laawol. Mbele aɗa waawi fonndude ngaluuji ɗi e renndo e ngoƴaaji renndo ngo? Mbele njiɗɗaa e laamu ngu tan ko mbiyee haa yo laamɗo nani? Walla ko njiɗɗaa laamu ngu ko haa cafraa ngoƴaaji yimɓe, haa ndaroɗaa e ngoƴaaji yimɓe? Yenane noon, neɗɗo fof koye ngoƴa muɗum. Mbele gooto fof aɗa waawi daranaade ɗum ngoƴa mum ngo? Weeɓaani. Kono mbele ngaƴa huɓtodinngo ngo kadi aɗa waawani ɗum, sabu ko ɗum ɓuri jojjude, ɗum woni laamaade. Kadi weeɓaani. Yo taw a yuurnitinooma no feewi hade ma naatde heen. Sabu so a rottaama tan, so a waawaa a woppat.